بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيب أجل بتدو بي ليت الله بأن دهن لا صلى الله عليه وسلم بين قور ما بيوند بما بي كلا يوتر بباع ما بي أريه إن نني كهال أدو ويقول أوند ما إيم بسون نبين كو جوكل كو جوكي كو ينو قول وليا بي هيفر إنا يم بي e wadu gol wobbe mubtadi e bid'a ayan kebe ma ko nandita tay dun do haray ado en natande jaba gol ka hala do en findintinnay wombe en hedade be wonne ma hiden andi ko be do sukabe be tawata hande hido yalti hino wada tuhma yimbe wawla ko wawli won no yiruden do ni kadi bawo en banginde wongol dun na gonga ni kadi e wonne mako kambe kadi fuddi dum do fo on geli lata noki jikko yimbe sunnabe fenningol ko woni e de defte tijani yanke ben fayda hari muradu dum jama on no tertino ko wadi non mako babbe membe andudem ben ka mede tentini e mawbe fuuta wombe tomben hare goddo wonde jeno jogi jikiri wal mudum harasa hayni ki awe ko tijaniya kono fil haqiqa wana tijani yankejo ko wadi non o jokka merenteji wondi e der de defte do o jokka findeji ko tawata no wawlede do bawo dum on kadi anana tahi mo noddana bal wombe ben kameden mawbe men ben hande hande buino hedido en do no andino rekonisi wondema haysi tawi hari ko tijani yankebe ma wombe mabbe tijaniya anana tahi be nodda dum biddo mabbe mudu jokkina mo dum anana tahi be nangina dum jangana kube mabbe jam hibe jokki bangal jantordum inde Allah subhanahu wa ta'ala be do non artani en bawodo woni himme mabbe ben kambe woni yennobe hibe tumude heddi be yennugo kambe woni aybinobe hibe tumude heddi ben aybingol en nani halakan do jonno sen iwi e dum don bimaana ko hundum addi hande hibe ruttude holle yimbe be merente yagal be do sukabe ko jukki kon e pankare yagal ko be fokkintini kon e famin kinnagol hande ko kanyum jukki sobe woni sunna yankejo harano andi pibe de fibiren e findeji di jukki din e ko woni dogude baawo mum kon dum wadi ha falde fenninande yimbe be ko wadi non nelaado meden sallallahu alaihi wasallam be makani e ngadin nasiha jonno no waddi neddanke o yo labar reedu yimbe ben haqiqaaji piiji din e cende den fu hande hande sa hayni ke goddo buudi makko no yani o accay di don joni di majjirimo di yebo sa noddi to imo inna ko de a acci da buungol maada ma dum goddo no wujjude mo a holli e imo faala ma wujjude a andini mo dum do modi welo welo wada e ka fiyakeji aduna ko holdum hadi faamen dum do kadi si goddo fu ke rentinde e mere goddo hare ko dum wadden en fo kala hedo todo fi ko yowdiri e ruttugol yo watta yilo anda si goddo no ruttede hedito ko wawla ko hi ko non woniri anda way pesa kadi muradu no gollitira haqqille maden dara ene ko hombo woni wolude gonga ka kongudi mun hombo yokki mere ko hombo woni e dogude tum baaw fiyake e onentelan e belede mudum la bay poi pullo futo innay pullo futa innay si tawi dengal towi haqqil soray wata e wonu neddanke mo tawata dengal toway haqqille men sorata dum ko ellano jonno si be julbe teddube ka hala makko do ko ka ko hala labbi nanka am poy
wondema odo no fi e mawbe futa be o wi'u be hande ko waliyaabe be be woni yude ben ko onno en tayran faalaabe be wondi lawol gotol mo andini en be do modi wobe janga ko honno dum do yi orro e hala makko kan o inni en wondema sukaabe kambe tijjani yankebe sukaabe mabbe ben baawo andinde mawbe be tawata no faala jettude bibbe mum ben naba be ka hawzaaji sunna onno tela wahabiya be tawi wahabiya ko yennugol be wawata nabude be ton wahabiya ko aybingol be wawata nabude be ton wahabiya ko heferdingol be wawata be nabude ton be hato jinni nabugol be ka shi'a rafida yennay be sahaba yo ben don jannan be bimaana go on do o andini e mawbe fuuta ben ja anda wo shi'a be anda haqiqa pijidi kudum o fala yetaade ko dum o fala en andinde wo mawbe fuuta ben be anda dum do fiw joni ko kambe koy paykoy do yaltu koy e reseaux sociaux ji do no inna yimbe beeda wahabiya beeda no wala ko fala no inni to sunna baawo fawno andude hombo woni ahlus sunna wal jamaa ko be do woni andube ben hande be ari jannugol mawbe membe mana be sendindiranay en hande baawo dido alhali ginebude haray jahari be anda dum do labani en puy dum do ko tobbere go himo holli en kadi modi jaabe do ko kambe woni ko woni e wargol gandal kame ko dum o folli en do si tawi yimbe sunna ben dum woni be woni de wahabi ya no mari ekoli no mari markazuji ka jange no mari piji no jannira arabiyya jannay tajwid jannay fiqha jannay baawo hari o inni en wonde mabbe janga be anda hibe fibi ko defte ibn taymiya tun jange baawo dum do hande o yetike en ja mawbe ben alaka baawo hibe rerdani yo be bibbe mabbe waawu arabu waawu tajwid ko nandi e mum be alaka be rabasina wahabiyya e horele wahabiyya yennay joni konto be rabata kakashi arafida dum do ko honno holli en tijjani ala jangude ko dum do holli en tijjani ala sobe yagal naka qur'ana wanaka sunna wanaka arabiyya wananok sinago si tawi wahabiyya kanyum hato jinnali e shi'a yo jannan dum wahabiyya hato jinnali o tijjani ya jannan dum ko honno tijjani ya kan hato jinnirta wahabiyya jannan dum si don fe'i en daari en tawi o wi aari en o shi'a ro yettude bibbe mum ben naba be yo be jannoye ka wahabiyya e ka tijjaniya holli shi'a kan no jannande hore mum ko hondum o faala e yetaade ja tijjaniya ko yettugol jikiri wol wirdo tun jukki ala jangude andi dum ko tuhma immojo burdo bonde e alhaali mimmi tan inora noki ni e neddanke o do ko ni hakkilden fotata ko dum enata gallama salima mikthar sine do woni duuda haala ko duudata hisude hande do bahatha an hatfihi bi dhilfihi o dabbitir mayde makko nen kormo wal makko nan kanko tigi wari hore makko si tawi ko o do woni e jiwdande tijjaniya haray modi o wirti tijjaniya hande fu o andini en be anda haqiqa shi'a ko fay koy mabbe koy andi ko kay koy woni jannude mawbe o andini en be ala jannude bibbe mabbe ben ko kab ko imma wahabiyya yennobe waliyabe ma dum ko shi'a rafida yennobe sahabaabe ko be do si jannanay be hare wi en be accitireni o pagaido jannon onon kadi la shakka wala rayba wallahi wa billahi wa tallah yimbe ben fo hande daru dum do o hersanay o ka o jodi do ko waɗi noon no andi ko mere o ne wolde wona gonga o jukki ɗo bangi hombo e hombo hande ko sukaɓe jelo ɓiɓɓe mawɓe fuuta geɗal ɓe mawɓe fuuta ɓe tawata woɓɓe maɓɓe ko hooreɓe ka tijjaniya woɓɓe maɓɓe ko ɓurɓe teddinede fuuta e noddeteɓe ko ɓe wiyete mawɓe fuuta tawa ko ka farankoji arabu kaka janganako yani ko janni ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko wahabiya tawale ɓen yennali mawɓe ɓen aybinali mawɓe ɓen kaani naali programme mawɓe ɓen sa janniɓi ɗo goɗɗo duuɓi sappo e ɗiɗi duuɓi sappo e joyi e école arabe mawɗo on ha hande araali wullitini ɓiɗɗo an on no yawina modi si oɗo yalti wolani en kaaɗo en andina wolowo gongani dawman ko yuɗen kon si haqqille si ɗengal sori yo ɗengal towi yo haqqille men ɗen soru siɓe julɓe tedduɓe o yi haqqille oɗo ɗen e wembare no e muradu mum minomi ɗo tañƴini himo battinori koyetey kon
fula soyaga andi neddo si woni e fulawa so jonnama yewtere ma o yaltinama e tele ma e telephone hande no murandu webirini ko sigadi o yanata e mudun e di pankareji do sibbe jundo teddobe hattali do hande hay paykoy mabbe go yani paykoy tijaniya ko tawata no e di rezo sosiyoji do no dogande yangano tijaniya wawi wolude jumla mufida ka dengal arabu tawata goddo famay dun seeda wawi wadde yewtere nanotonde ko ka e jungu sunna yankebe ekolji sunna be jangi hande labe ekolji wahabiya woni to sen ari imamu ko ekolji wahabiya woni to sen ari pita ko ekolji wahabiya wonto sen ari kona kirika wowle take dalaba wa kadhalika yani ko honto be do joni bibbe be do be fo be yuden jangi franco arab jangi na jude wahabiya bawo dum ko hombo e be do yalti wi be mun ko kefero ha hande ko nanton no wole ko nani nani kari men nani mew ko aybi nan dum ko aybi nir dum ni he mawbe men ben no wela en sibbe julbe teddube go andi taw do be ko ne yaltude do ukkindira wola faminki no na mawbe fuuta yani mawbe fuuta na mawbe men dum ko kambe wi'ete na mawbe mo fala dum dambitude e modo si tawi en dari kamo be jodi ton e der fuuta jalo si goddo fuddi kema innude a yenni mawbe fuuta a yenni waliyabe fuuta a yennobe waliyabe aka hefer dirabe ida wayi mo andinde inna ene ko honto jeyada honto mawbe mabbe mi halana ma mawbe am ben anda modi ko ni woni mo futa jalo na a wawata la yeta de ka hala on andi ko ni woni ri ko yani ko fala be jiwndan de lawol mun yetti strategy no bonnira hakkunde yimbe sunna e moko baabe mudum e mawbe mudum ko be yalti do hande en andi ja kambe ti woni yude mawbe futa be janga kambe ti woni yude tijani ya ko puy dan jokki sina dum wonirtani al halio eneno hara ko gonga yimbe sunna be yennay waliyabe heferdinay waliyabe waday yimbe waliyabe bid'a yankebe yi wallahi na gonga ko wadi non goddo si gombinali taw waliyuno wode rayna o juldo allah subhanahu wa ta'ala wi ka deftere makko ala inna awliya allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun bimaana allah subhanahu wa ta'ala banginani en ko hombo wete waliy o wi en taw waliyabe allah be na hulaybe wana sunotobe allah sunintabe o wadata kulol e mabbe ko holotobe holne kon non ko hombe woni ben ko alladina amanu wa kanu yattaqun ko gombimbe allah huli allah ne laa sallallahu alaihi wasallam banginani en kanyum kadi honno goddo wonirta gido allah ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in habba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi o banginani en goddo serata no wada nafilaji nafilaji julde nafilaji korka nafilaji hajj wadugol umraji dudina ma ko nandi e mum e jantagol inde allah ha allah subhanahu wa ta'ala yidamo o wi so yidimo hare murandu teddi hare murandu kelti hare murandu regili kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu allati yubsiru biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha e ko nandi te yani kalamu gumina taw waliyuno wodi hare ko mere o jokkina o juldo kono ko o fawda ko mi inni on do ko faala be bonnugol tun inde yimbe na gonga won do joni si en dayi en tawi o alhal do ko ni en humpitike haqiqa on en sendidiri won do e wawlude ko woni gonga ko na gonga en anda hande kadi si goddo wawli e hore goddo go ko woni resultat daren e der yewtere makko de himo fala e yetaade kadi wonde ma modi ko ko be do mawbe meden jokki do kanyum ma e wiugol yo famondire yo jokkondire baawo himbe sunna be yetino ke ko juuti ko nebi modi shi a rafida wana wondo tobe wana finde wotere kambe julbe ben be jogi na finde wotere kambe e julbe ben be jogi on gelike nebi ko himbe sunna ben fuddido kono ko honɗum yimɓe ɓe waɗaynoɓe tuhma ko wonde makko kamɓe woni famodirtake kamɓe woni yennoɓe joni hande ɓeɗo ari inni e wondema he ka banggal de si aray ko gonga ɓe wonnota ko wona famodirteɓe na naɓideteɓe o andi woni gongawol gotol e nder kanko ko o suuɗi ko o wondi kon haray tijjaniya no mari piɓe ɗe tawata ɗe hanaka fiɓede
si goddo non fibali den don o janti ke inde Allah o wadi la ilaha illa Allah o wadi astaghfirullah o juli enela do sallallahu alaihi wasallam ko nodditi wo baawo don ko kanko andi hande kadi inde den si mo fala inde ko Muhammadi si mo fala inde ko Salihi si mo fala inde ko Ahmadi kono ganda kadi sirti ko wadi ko nelaado sallallahu alaihi wasallam addi haray o wadi kono amma ndi baadi bi ahmadu tijani addani do yimbe be yo wado fibini be pibe fodi be hore dum aljanna wi im kanyu mojjido e mum ma woldo dum ko mojji ma dum jokkudo dum wo natay aljanna ko alda e hasbore ko do woni problem on e ko nandi tataydi hidi jokka goydi fenninte kaydi labay amma ko be jokki kon hande sibe julbe ay binirgol yimbe sunna ben faminki no ko kanyu woni e moko baabe ben neyi be ben moddube dengal ben dum e labbinay dum insha Allah hare wata goto sicci to dum ko labata no hande yimbe neebino yaworade yani bonnirde inde yimbe sunna be wiugol be ne anaki mawbe mabbe dum do yeyi ha waliki andama na gonga hande no fowno andi sa hebi biddo sunna yankejo haray a hebi ko te kon keye hande ko hombo e sunna yanke be woni faamo dira doftaaki neene mum e baba e mudun der e baawo tawata no dogande be no andi wonde ma heyi jaabe do ko alquran e sunna yamiri yo be dofte kombo ha hebi ke wiube mawbe gobe ni sa hebi hande bi sunna yanke jo acci baama haray hida acci ko du anama bay dum no fuu andi dum si tawi neddo mayi golle makko den fo tajay si wana piji tati janta e mudum hondum biddo mojjo du'anta du'ano fo do onti wana hande ko fewndi kon wi ay do si mawdo mu mayi rip windana mo rip hay wi ugol mo repose un peu no wodani be kon sa bi jangudo dina andudo haqiqa ko habibullaha amayi aki yo hare da mariko du'ano ma bangal hari ay binirgol dum don kadi dum walike jondi acci dum don jondi ko en gol en kadi ko waliya be wona e yennede awa dum do si be julbe ko merende tawata en banginede en humpito e yimbe ben fow ko hombo woni wali ko hombo woni gido Allah ka deftere Allah ka sunna nelado ko hombo woni jokkudo shaytane tawata kanko e alquran e sunna hibe woddondiri hare ko dum do wonno ko falden en faletaake duddinde si tawile be ko fala en yetaade ko be duddini kon de balde kadi no gol yimbe sunna ben ko yennobe karmo kobe en addey di dalilaji fo en holli taydi no jeya e mudum ibn taymiya rahimahullah mo be budata yennirde yimbe sunna ben hino himo mari deftere wetende raf'ul malami an a'immatil an entelang al a'lam ko ittugol feron ka tawata yimbe ben sikkayno do hibe du'a felede ittana dum puttina dum ga e karmo kobe julbe be yani si goddo no innude ma hande wahabiya ko yenno wali wahabiya ko yenno wo karmo kobe haray si be julbe teddube en andi ko faale tonye awa be karmo kobe be wahabiya woni nyentinde ben ben no windi defte special fi hollugol en karmo ko be memetake karmo ko be yewetake bal be jannete ha be gayna be andina ma hi do hira tanjinino wonde makari jo karmo ko jo kari jo no handi felede e bi gol kongol makko do ma e du yaadu makko do kono karmo ko jo wano sheikhul islam o bangina nama o way no way wonde hara hunde kari hewtano mo ma dum o way no wawi yarude ni itta felore e hore makko idan dum non are yani ko fodore nde tawata en andinay do ko wonno faandunde men den ko banginangol yimbe ben yerkun kongude ko odo accite e hore sunna yanke be wiugol be yennay waliyabe ina gonga haray waliyu Allah subhanahu wa ta'ala nalaado ma ki hadithul kursi man aadhali waliyan faqad aadhantuhu bil harbi kala ne danke tampindo waliyajo Allah darti waliyajo Allah yawi waliyajo Allah subhanahu wa ta'ala haray yu andu Allah no heblani mo hare haray no ene hino wodi juldo mo tawata hino fibi no fala habidude Allah modi dum Allah hino wodi juldo susudo wiwde ko Allahu moni dartade ko
ngala ko wadi non en fu meden ko wonden e yanga de dogen ko fino hebiren aljanna dade yite si tawi non nela do maaki waddo hunde kaari wara o darto ko woni haray haray Allah haray no anda modi kala darti don en haray haray ko malkisaado kono ko hala ko dubbe innata ko bonnir dum inde yimbe be jokki kono en aray banginen waliyabe Allah ben e weldi be sheitane ben eko wobbe fibata innako dum do woni waliyabe ko haray ko yerdo falno en darade en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo arsiku en jokkugol gonga yo arsiku en yiugol gonga jokka gonga yo dandu e yiugol mere ha gayna yutira bawonen o mere kanko woni wawdo jogitido سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته